mo waɗ nangu fam. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowlami, mami welnami, manta ɓe walluɓe. Ka wi'uɗon ɗon ko Allah okkindiri yimɓe o si tawi arsikaaji maɓɓe no jilli. Menen yew arsikaaji amen jilla, ko onon forsi. Ko onon forsi arsikaaji ɗi. Problème min siɗen Arsiki amen fus jilla. Andi siɗen tummodiri. Siɗen tummodiri. Na haalaaji ɗi fof ko wolete. Est-ce que a faami? He, ka aduna fewndo ko feƴƴi ɓaawo ko ngannduɗaa, anndaa ko ngarata yeeso. No gasa ko mo kontuɗaa ko gaño ma on hara ko woni giɗo ma. Est-ce que a faami? Ça fait wonde ɗa dowa jooɗaade miijitoɗaa, miijitoɗaa jonna miijo moƴƴa. Anndita kala neɗɗo mo a anndaa. Ɗo e annde jikku makko to jaɓu bona golle makko. Parce que haaju e laafi. A faami? Donc, innugol ma ya jogito goɗɗo fii yo weldu wono neene gooto, baaba gooto, anta kadi ɗo Allah ɗi o woni siniraaɗo. Min miɗo ɓuri e tañinaade. Si tawii na mettere fii, haray a jaabortaa lan ni. Parce que ko sa holli goɗɗo moodi ma no yawe, arɗo o kadi si yawo on tigi. Wo hay si tawi goɗɗo ɗo yawondiri kono acci har ko non to si yawɗaama. Est-ce que a faami? Mais ɗum ɗo, ça fait ngol laawol ngonɗa yawde ɗo yilto, ngol moƴƴa. Mi yiɗaama noon fawde ɗo junngo ñannde goo ɓenna, e Dramé no fayi ɓeyngu mum junngo. Hara ko waɗaali haa hannde. Est-ce que a faami? Voilà. E Fatima, a muññoto dey. Anndi ɗo, si ene wondi ma yewte moƴƴa. A nani ko mi woni ɗo kon fof ka? Mi nani fof, monsieur Dramé. Awa. Mi nani si Allah jaɓi min. Huunde waɗata ɗo ko mettatama. Awa. Si Allah jaɓi. Awa. Ɓee ɗo, min mi waaway ɓe jeerugol si Allah jaɓi. Awa. Ala ɗo ko muññi ɗo, ɗo. Gayni aduna. Gayni aduna. Non woniri. Allah waɗi o yehi on addoyi mo koyin on. Ɓay mo koyi on heɓaali ka wona. Tawon kadi accon kono o yahon hi telimile addon ko joomo telimile kadi ano addoy ton. E, anndi min mi naata ɗin piiji ton. Ɗon moƴƴi. Hannde a yalka Qur'aana windi fii innugol si a jomboy mo telimile ma mo mal. Allah no ene fopputa ko siɓɓe goyi. Ɗum moƴƴi. Ko serkitino ka ɗo ni neene gooto ma, baaba gooto ma ko mo wonduɗa e suudu bimbi e kiiki. A faami? Jam Mariam. Jam Mariam. Hey, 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 hey. Haalu harame e mallan dey. Acce hakke. Acce hakke, min ko fiyen faamondiri yewten faamondiri min ko ɗum mi waɗi. Eh, fiyen faamondiri yewten faamondiri. Yewten faamondiri. Allah ha fiyen ɗo. Ha fiyen honɗum? Allah ha fiyen gooto. Ko mbarɗen feere ko yo muññondir. Aha. Hiɗa sikkude Allah hawti en mooɗon? Allah hawti en mooɗon. Hiɗa hooli ɗum? Lan hooli ɗum. O gorko ɗo ko fii amen. A faamude? Kono on annda hay ka Islam. Allah no yamiri gorko yo jombu rewɓe nayo. Kono on annda ɗum. An hiɗa sikkude ko a wontan mo? Anndi ko a woni njelaɓo? Mi annda hay. Ko a woni nayaɓo? Ko njelo tawɗa ka nder galle ga? Kono ko ɗum ɗon Allah yamiri. Ko njelo tawɗa ka galle ga? Kono ko Allah yamiri kon mi waɗi. Mi lanndima ko njelo tawɗa ka galle ga? Ko tato mi tawi. Tato, honto tammo? Ko min ɗiɗo tawɗa nder ɗo. Kono mi naniino innde tammo. Ko on ɗo yeeɗo an kadi ko ɗo. Sikkuɗa. Sino moƴƴamma. Plus bagage ma hoɗo ɗo. Nanga laawol. Anndi min ko mi faala. Allah hafi en. Ko en waawata senndude, ko Allah hawti en ɗum ɗo. Fus en hawta. Waawata en senndude. Fus en ko tawɗa ɗo o ko minen anndi fii mum. Habbolan, neɗɗo gooto an o. Allah hafi en ɗo. Goɗɗo no suɓa mo o welta, kono anndi goɗɗo suɓata mo jeyda. Ɗa anndi ɗum hari? Ah, keccum ko fay wono ɓowri miña. Ella ala. Keccum ko fay wono ɓowri. Min ko mi faala an, ça fait onon hiɗon duppi. Waɗe doy, yewten faamondiren. Nani? Ko ɗum mi faala. Yewte jooni faamondiren. Mo waɗ nangu fam. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wowlami, mami welnami, manta ɓe walluɓe kilifa. Ɓe staff Darame, ɓe walli kilifa. Naam. Naam. Weltanike Allah. E, on anndi ka hoore leydi ɗo, ko wiyetee kon banu Adama. Hino teddi, hino yurmi. Naam. Si on remarki, ko neeɓuɗen wuurude ɗo, en maayay. Ko non woniri. Si en maayi, ko accuɗen kon, ko goɗɗo tokkitotoo ɗum. Naam. Kono non on tokkitotooɗo ɗon kadi, ko yo annditu o maayay. Naam. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala no daali ka deftere mum, wo kullu nafsin zahikatil maut. Wonkii kala meeɗa hewtitoyde joomi mum. Naam. Min mi weltike. Mi weltike ko fota wonaa seeɗa. Mi weltike kadi moƴƴa. E piiji buy feƴƴi, batte ɗi feƴƴi, alhamdulillahi rabbil alamin. O hannde ko sonnaajo mo dewgal sunna e farilla. Ka wonɗo non sonnaajo mum, ko yon anndutu, miijitoɗon. Ko ko arani ɗo, ko fii faaleeji mon ɗin. Bihinna man ni ko faala on, o waɗay. Min e makko men yewtiino koy, meɗen faamude. Fitto suudu, ta goɗɗo goo waɗu ono ɗo. Layɓo miran, ta goɗɗo goo waɗu ono ɗo. Wuppugol conci mon ɗin, ta goɗɗo goo waɗu ɗum o hino ɗo. Ta hara o ko honɗum addi o ɗo. Donc ko mi faala, ko yo yurmondir, yiɗindiron, nafindiron, wallondiron. On jaaraama. Senngo ɗon, ko ɗum woni ko mi faalete. Hiɗon anndi ko wiyetee kon hakkil? Naa ko duufee muuɗee, ko ko muuɗiree ko duufaa. Si on ndaarii lekkoy koy fow ka yaasi, ɓurkun fanɗude kon hulataa waalugol e yaasi. Awa banu Aadama, yo Allah okkor mo piiji ɗin fow hakkil kin ɓura. Si ɗon feƴƴi, mi yewta fii oo ɗoo kadi sagata. O hannde ko sagata kellen mbellen, himo selliri wa ñamaande soso soso. Hara weetay tun bimbi mbara fam makko abri fo hono. Ko kamɓe ni. Si ɗa ɗaɓɓude saakaari gorko, anndi saakaari mbeewa no toon. Saakaari gorko ko ɓee. Ndaari gorko no dari. Ko mi torotoo mi jeeja on no julɗo jeejirta julɗo ɗimmo muuɗum. O ɗee golle ɗe o woni waɗde ɗo, na golle makko ni, yo accutu ɗum. Ɗaɓɓanee o golle he, o no waawi haylinde bonbon menti. Hi? O waawi haylinde biscuit, o waawi yahde ka travaux, ka embouteillage. Hi? Hay si ko lekki ndoomi o yeeyay. Hi? O jooni si yeeyi ɗo jooni, wano kanko tigi o waaway moƴƴinde ɗo lekki ndoomi. Hara ɗi ndoomi jinɗay ɗi ɗo fof o waranay on. Hi? Ndooru ndu o nangi o poison e mayru ndu maaya mokka. O accita ɗe golle ɗe o jokki ɗo. Hi? Kono yo tertu ɗum ɗo. Udditango yimɓe baafe, naata yalta. Anndaade esiraaɓe. Na golle non, na golle ɓiɗɗo gorko non dey. Wallahi. Min mi suuɗataamo ɗum goy. Mi yaaji yo. La ilaha illallah. E yo, le vieux connard là, ɓe faala ukkade an. E Allah, ɓe annda fi an. Mi haajaaka e ɗin ɗon fof min. A nani ko mi maako? Mi neeɓi hari wonde ɗo. Ko goonga ɓurani Allah ka. Wo waajiiɗo ma no ɓuri ƴettuɗo million ji hokku ma. Parce que no wona woni ɗo ko jikku ma on moƴƴinanta ma aduna ma. Allah okkoren jikku moƴƴo, nana kadi yewtere. Goɗɗo ko yeeyi hoore mum wo ko ɗum soodete. Ka, est très frappant. Yo, yo, si mo faala. O yeeya jene seeri, moƴƴina fii ka doodu, o naata ka boɗi ma. Ye, amo ɗo ne va pas dire. Explique fii oɗo. On woodi tun o immi ko yehi. Min tigi lan anndi no fotata ɗo ni hannde hannde, ko min yo gollu ko kala ko mi ƴetta ɗo mi konamo. Ko piiji ɗiɗi. Bano Adama, siɗa yewtude mo goonga, hara kan goonga ɗon no arde ka sonndooru wonkii makko. Kala ko wiyetee tere e makko, deƴƴay. Si tawi ɗum ɗo waawataa heƴude e makko, ko yo immo takko ma kisa. A anndaa la woni, a neeɓataa ɗo. Yo, jaka a wonanay goɗɗo han gasata ko yittu point o nda o loway. Ay, ɓe woli aran na welti e jaka ko lorgugol na. On va voir. Awa ko ɗum feƴƴi ɗum feƴƴi. Ko goonga mi yewti mo. O hannde ni siɓɓe makko fof no habborii mo. Siɓɓe débardeur no habbii mo, siɓɓe manche longue no habbii mo, siɓɓe manche courte no habbii mo, siɓɓe kaftaani no habbii mo. Ɗum fof o waɗanay. Hara kan kadi ɓiɓɓe ɓe heɓoyta ɓen e ɓeyngu makko tawraaka. Jooni noon ene, jooni hakkunde ma, avenir makko on ko waɗugol ni baafal on ma, waɗa ni on ma hakkunde ma e Allah. Hiɗa yeli waɗu ɗen golle ɗon. Anndi ɗum ɗon avenir makko on o udditiima, o fermi kadi. Ko ɗum woni uddito baafal on. Kala mo yiɗa gardien jo, a yi be peeri. C'est zéro. C'est zéro. Il faut être aveugle de lui. Tu le diriges. O yaha o ɗaɓɓa golle. Mi nani. Nani? Awa. Walla mo piiji kono toon. Mi weltike moƴƴa. A nani? E o ko moɗi no on ni. So wi rawni ko ɗum jaabotoɗaa. Peŋ. So wi ɓawli, kiron. Na kir, kiron. Kiron. Eyo, an kadi kala ko goɗɗo woni ɗa wawi tuwa lemune saabere. O watti noon hoore ma lemune saabere ka galle ɗo. Mi taskike koy mi yii piiji ɗi. Sa watti noon hoore ma lemune saabere ka galle ɗo. Nde bila koro no woppa, woɓɓe no buwa e lekki makki ɗo. Tena so on faala on kuppa e to, mi faalaaka fii ɗum ɗon so, voilà. A nani ko min ni ɗo? Min ko ɗo. Kala ko o wii ma ya waɗu, waɗu nani. Si weetii bimbi kadi baataajo, baataajo si no faalaa henndaade moodi mum, accaa moodi ma hara o gosaaki. Weeta bimbi tun yaa tawaama ka waali ɗum. E min ko mi been ma mi fewjante ko moƴƴi. Ƴettaa moodi ma on hano ka suddaare ɓannitaa mo halkaa be ko. Pooɗaa mo ka luuboɗaa biisuuje ɗen, tappaa be ko haa yona lan faaltaaki goɗɗum. A nani ko moodi ma naa kelo ma. Wassalam, miɗo ka suudu. A nani ko mi yewtu ma kon ka. Sa waɗi ɗum ɗon he, haray lan ko ɗon ɓeydata papa ndukkay, haray lan ay tigol ko ma. A nani? Miɗo ka suudu ka, a nani? Ɓe kilifa, ɓe staff Darame, ɓe walli kilifa. Mami winda mi, mami welna mi, yaltina mi jonne kifa. Ko mi woni kilifa. Yiɗuɓe kilifa. Ko ɗum waɗi? Waɗe doy to liɓam. He, la ilaha illallah. Si debbo jaasi, si debbo jaasi, yo goɗɗo ɗale. No yo goɗɗo wujje muññoɗa. Yo goɗɗo tooñe muññoɗa. Ɓay Allah no yiɗi muññiiɗo on. Yo goɗɗo si, kono si goɗɗo jattiima, ari jattugol ma gorko a muññike hara timma. Miɗo wiya aɗa timmi, jaa a timma. Honto faalɗon arde tigi tigi? Yo. Anndi min geɗaare a seyti ni. Ta seyti. Mi e wawde an ni. Mi e baaba ma no mi yangori non. Ko Allah tun anndi. Ko noon problème mon on? Eey. Jinjan ɗo ni. Ko noon problème mon on? Yo. Enen. Ko honno an e ɓiɗɗo an on, ko honno heɓuɗon solution fii o? Solution. Ɓay goɗɗo no heɓa ko sikka, ko honno heɓuɗon solution fii o? Habbe. Donc, hannde annduɗon fii ha. Goto Darame, o walli kilifa. Mami wownami, mami welnami, manta ɓe walluɓe kilifa. Ɓe staff Darame, ɓe walli kilifa. Mami windami, mami welnami, yaltinami jonne kifa. Ko mi woni kilifa. Yiɗuɓe kilifa. Si fof tumbodiri, hara no waɗa fija jala. Woyo, mami fijana on. Ayi, mi mi weltina on. Are waɗen fija jala. Welay koko feƴata ni o aduna ko ni ja. Yiɗeede no weli, yiɗaneede no foti, walleede no weli, wallite.